Assalamu alaikum bandiraɓe yeɓoɓe ayawo Piindi TV tawteɓe ɗo nder leydi caggal leydi Sénégal on calminama en garti gongol e émission men Ganndo Jaraale émission men hande jaadaten hen koye Amadou Moussa Anne e Moussa Nia. Amadou Moussa a salminama. Mi salminima Hafsa, salmitimama, salmini dendagal yeɓiyankoɓe saktirde walla ayawo habrirde Piindi TV. Kamɓe kala ɓe calminama ɓe jettama kadi ko weltare mawde rendudemi e plateau Moussa Nia nde tawno min mbayi rendude plateau ɗum noon hande ko weltare no fewi rendudemi e makko oɗo plateau kadi e bismago maɗa ha tengte yeɓiyankoɓe men Piindi TV. Moussa Nia salminama. e fa tabarakallah alani hande konngol ɗi ma pelɓodiri e nder ganduɗa koye kuɗuɗaɓe walla e nder haqqilantaji nde wonon sa joddima e ceerno ma bon voilà wona ne jiɗirɗa kalta walla ko ganduɗa ko wona ko jiɗɗa kalta en calminimo passage nde wonnoon bon so gabri tiggu yooɗi ko yummo jagge balaɓe e aussi mbeɗa sikki so tawino ko ƴiwonde tuuɓi e kadi koye yesso yeeɓiyankoɓe Piindi silti kadi koye jeesa mabɓe somi jaggi micro walla so woodi ko mbawmi e télé e kanko tigui woni sababu hande sa yikam invité kam ko sababude makko donc o ruttudemo teddugal kanko gorko mo juuli salmindema an Ganndo Jaraale e yeeɓiyankoɓe Piindi TV ɗo ɓe mbawi wonde johlidude babaɗo enen luttambo teddugal enen kala no kalirɗa ni min e hooram mi reftortan e konngoli ma yalla balɗe makko moƴƴin balɗe makko o ɓooya ɗo yeti musti men ha ɓooya inchallah ɗiɗi février 2020 ɗiɗi février 2022 duuɓi ɗiɗi ko coronavirus ene ɗoyte nder leydi men Sénégal ha joni ronkam yo yaltu ha laaɓa ceen. Amadou Moussa holon bilan mbatta e ɗiɗo duuɓi ɗiɗi corona e nder leydi men? Ko ɗum bilan mettuɗo haalde par ce que en gona fanniyankeɓe muɗum to banggue cellal walla fanniyankeɓe muɗum to banggue ɓadiɓe laamu ngu kono noon eɗen mbawi wiide enen ɓe citoyen ji lambda wonɓe gaaɓe yiyoɓe ko watte ko eɗen mbawi wiide en keeɓi hen ko jangguɗen kadi eɗen jogui hen ko kalɗen saabu sa daari guila nde mboros coronavirus fayi koyngal muɗum a haali ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hande waɗi walla ɗiɗi lewru mars waɗi duuɓi ɗiɗi timmuɗe guila nden en jii réaction laamu ngu c'est à dire laamu ngu ko fawi ɗo henno ko woni on ɗon comité de riposte kamɓe e haralleɓe cellal ɓalle leydi Sénégal foof tan e raɓɓikinade sa daari koɓe mbaɗi ɗo henno ko ne mawni koɓe mbaɗi ɗo henno ko aussi saabima ha Sénégal yoolaki walla min mbiyen mutani e dow oɗo rafi coronavirus saabu leydi men limtama woni leydi ɗimmiri ɓurdi manam darade to batte riwtude oɗon mboros coronavirus caggal je pense que ko toon to Australie hay dowlaji dentude ko an adi ɗum leydi France haaltake leyɗele mawɗe ɗe ganduɗa ko joguiɗe sembe to banggue safara leydi men Sénégal no wayno jeeyama e leyɗele keɗɗe yesso to banggue adiɗe darade wawde riwtude oɗon mboros covid 19 wadde bilan o mbiten ko ɗum positif saabu nde rafi o ari nde andanoka exactement holko o rafi woni yimɓeɓe kawju laamuɓe ɗi kawji addiɓe jiiɓi e won tuma hay goto andano ko yahate kono e ballal Allah e ballal mabɓe kamɓe technicien ji to banggue cellal e banggue laamu ngu doole ɗe waɗi hen ɗe e peeje muɗum jeeyi sababu hande leydi meɗen inan fiɗɗiti mbiyen ene woni ko wiyete post covid. Moussa Nia hol bilan ma an e ɗi duuɓi ɗiɗi corona e nder leydi ndi? eɗen mbawi wiide ko satisfaisante sa daari ko plan humanitaire ene wayno ganduɗa ko ha joni yimɓe mbarani jettaki 3000 ganduɗa ko décès e nder covid 19 bon ko ɗum ko wadde précisé ko 1960 ujunere temedde jeenayi capanɗe jeegomo neɗɗo woni ko keddi hen voilà c'est ça to haalte 10 000 ganduɗa ko to haalte 100 000 to haalte 1 million tu vois ko wayno Royaume-Uni e gueɗe mbaɗ noon ko perte humanitaire mais sa daari eɗen gandi ganduɗa ko bilan humanitaire et satisfaisant d'une part mais aussi d'une autre part ko hunde musde ko hollum sabu sa daari gay men mawɗi ganduɗa ko saɗa waɗa rétrospective ganduɗa ko nécrologie gay mawɗi foof ganduɗa ko wonnoɓe ɗo ɗoftannoɓen e kala fannuji ganduɗa ko halifaɓe tiɗɓe haralleɓe e fannuji kala hewɓe mabɓe ganduɗa ko covid 19 nayi ɗumen bon ko ɗum noon ko perte aussi quoi sa daari to banggue ganduɗa ko dawrugol woni ganduɗa ko politique en jii ganduɗa ko waɗi ralentissement e yoga kewɗe par ce que oɗo élection ɓennuɗo sa yi ganduɗa ko o duncama walla mbiyen o riwtama ganduɗa ko tumaji kewɗi ko sababu nde oɗon covid 19 mi sikku ganduɗa tigui ko ɗiɗon banggueji ganduɗa tigui ko waɗi ralentir to banggue faggude kadi économie ganduɗa ko ɗum saabi ganduɗa ko PAP2 gueɗe mbaɗe noon pour wadde relancer économie Sénégal ha joni ganduɗa ko laamu ngu nen fecco e peeje kirisaji kewɗi mbawi wiide ganduɗa ko banggue humanitaire moom ha joni ganduɗa ko
sembini addi kadi hakkilantagal kesal sabu sa ndari hande Sénégal ƴewde miijo fewnude vaccin c'est grâce à la Covid-19 mais nde wonnon gon miijo meeɗa ɓulnede hande moon ɓe gaari oɗon stade bon voilà mi sikku ma wat renforcer banggue santé et bon voilà produit pharmaceutique e gueɗe baat noon bon ma won ɓamtare e tabal ngal waɗi leydi men Sénégal no mbiɗon ni duuɓi ɗiɗi ko coronavirus ari ɗo ete leydi meɗen woodi ko waɗi ralentir no feewi enen jakori hade duuɓi tati ɗi timmuɗi taw yalti ɗo ha laaɓi ceer toɓɓere heddinde ko guerre kalteɗo entre Russie et Ukraine ha mayɓe hewɓe ne limte hen to banggue leydi Russie et Ukraine aussi Amadou Moussa nden haari ko saabi ɗum exactement ko saabi nden ɗon haare ko a jarama ko adi foof e ngal ɗon namdal ko saabi haare nde eɗen mbawi wiide ko kurhuli walla sikki mbo Vladimir Poutine jogui e leydi Ukraine woni ɓattogol leydi Ukraine e nder fedde Union européenne e nder fedde witede OTAN sabu eɗen gandi Vladimir Poutine e leydi Russie ɓe jagguiri OTAN ko ɗum kabdiɗo gila hanki e saaha première deuxième guerre mondiale e guerre froide e kabdiɗo hande aussi e jamonoji ɗi gonɗen ɗi kono kadi e kabdiɗo janggo ɗum jeeyi sababu noon so tawi Vladimir Poutine yi walla tini jaɓɓal leydi Ukraine nano waɗa seeɗa pour natoyde e OTAN pour ɓattade e OTAN alay saago ɓe mbaɗa réagir ko ɗum jeeyi oɗo fitina mo jiiɗen kono no wayi waade foof duttoɗen caggal seeɗa pour faminde bandiraɓe ɓe holto ndesaɗede ummi caggal guerre froide tuggude 1986 nangui 1992 sa daari e 2014 nde Vladimir Poutine fawi junggo muɗum e diwan ne wiye Crimée wuro ene wiye Crimée wuro wonnogo e nder leydi Ukraine ne wayno mbiya tan hande ko diwan o Matam Mauritanie hepti jottima hen donc Vladimir Poutine ɓuuriɓe doole hepti gonɗon wuro witego Crimée en 2014 gonɗen e on ɗon tuma ko séparatiste en de Russie witeɓe de pro-russe ko kañumen goni toon e on ɗon tuma noon webtini gueɗal ngal no wayanno way hande ni saabu pro-russe en ɓe ɓurtoɗo hewɓe mbaɗi ko wiyete référendum woni référendum on ɗon ɓe gañi eeyo wiɓe amin naata e Russie o ɓuuri hewde e on tuma doole Ukraine famɗiti hen ɓe pawi hen junggo kamɓe leydi Russie guila nden ko lamɗo goɗɗo wonnoɗo Volodymyr Zelensky gonɗo ɗo hande lamɗo ari en 2019 nde ari nde wi yidde muɗum ko wadde conquérir c'est à dire heptude kala ko Ukraine woni e wasde e o saaha to banggue manam leydi muɗum sen kalɗi noon e miijor ko wayno Donbass ko wayno Donetsk ko pro-russe en goni toon e on noon tuma o huuli ko heeɓi ko Crimée en 2014 woto heɓde Donetsk déjà heeɓi woto heɓde Donbass Mariupol woto heɓde ko wayno Kharkiv guure baade noon ha yettoyo Kiev e on tuma noon en 2019 mbiɗen fewɗo ɗo hen sa daari ko duuɓi ɗiɗi tati kanko on ɗon o ɓiɗima ɓattade ko wiyete ko ha joni Union européenne o ɓiɗima ɓattade OTAN Vladimir Poutine wi aha so ummaki oɗo ko manam ko miijimi ko wonata o noddima e kaldigal o wi paama noon leyɗele meɗen ene ciifodiri e diidol boɗowol ngol hay goto yawtata woni nadde en e OTAN wona min wona an donc pourquoi aɗa ɓaɗo e aɗa manam aɗa ɓatto Union européenne aɗa ɓatto aussi OTAN on wi kañum ko souveraineté leydi muɗum jogui ko wela ko ɗum waɗata kaldigal waɗa e raɓɓi kinare masala ha yaaha ala ko gasi e on tuma alkamis ɓennuɗo o woni sanga wendogo Vladimir Poutine hokki yamirore yo troubaji muɗum militaire jan e leydi witende Ukraine ko ɗo caɗele ɗe gummi o saaha Moussa Nia haare hakkude Russie e Ukraine aɗa yakori tan ene haaɗa e dawli Europe wassarade nder windere nde kam bon eɗen gandi ko hakkude mabɓe haaɗata saabu sa daari hande e oɗo subaka no wiyete Zelensky waɗi ko erago faade Union européenne yoɓe ballumo ne laissez pas tomber oto goppide amin goto par ce que hande walaɗe enen doole ganda ko dartade Vladimir Poutine aɗen gande ganda ko ama haali joni routade seeɗa historique oɗon traité de l'Atlantique du Nord oɗon organisation ganda ko sa daari hanki mimi sikku Poutine ko bojji walla mbiyen ganda ko ndeɗon sona dislocation gadduɗo ganda ko Michael Gorbatchev waɗi dissolution ganda ko jimani artane walla mbiyen jeeyi pouvoir victoire o artani dowlaji dentuɗi ko ɗum hande ganda ko fotta walla ganda ko nguɗon ndunu nguɓe goppuno
o yida hande saro hay so tawi nganda ko dero leyde fof jeenoma mabbe hanki kepti indépendance mo jehi mais ha joni kalmo inide wawa wasi innude réussi quoi parce que ha joni koye réussi be ngoni so tawi kebi indépendance uji mabbe gere bat non mais hatta koye réussi be jeha donc nak ko andi pertude oron pouvoir alandi sa yi URSS wari nganda ko tasi halabi ko pertude ses alliés waze ɗiɗon zaleji kamɓe fof ɓe jeehi mon fof yeehi donc o dissolution haɓe mbiya ganduɗa ko so tawino Staline wuurino ganduɗa ko États-Unis wawata foldeɓe ganduɗa ka heeɓa oɗon pouvoir e mabɓe donc aɗa ko ɗiɗon bojji ɓen hanki ko kañum peut être artre Vladimir Poutine walla ko ganduɗa ko ɗum noon yiiɗi habtade ha joni walla on musalla jaggimo donc sa daari tan min sikko amane waɗi joftoro seeɗa hakkude mabɓe quoi mais pour saro walla wonte windande foof mais sikkani ko hunde ko ande hay so tawi menace non non mbaɗa haɓe ɓeɗo kala mon naɓɗo hen koye son paari koye mum paami bon en sorte de menace min sikku ganduɗa ko bon wona kanko goto jogui ɗeɗon doole mais mi sikkani kadi ma saro ko ha ko ganduɗa ko entre guillemets mi yiɗa rewde mo justement bon voilà gueɗe ban noon pour justement waddemo appui pour abbade ko Moussa haali ko weeɓari en pour pamnen aɗa andi OTAN Ukraine tawetake OTAN OTAN ñiɓirde muɗum tawate ko toon to Pologne jeena koye Union soviétique Moussa haali joni joni donc kamɓe Europe e wonɓe OTAN e Amérique ɓe mbi wonde koɓe janata e Russie so tawi Russie yanani e leydi goti e Europe donc sin Ukraine hande koye nder Europe tawetno koye nder OTAN tawetno tawanno wona ka haalte no waade fof noon Moussa wini kulhulɗi nanɗo saabu o sahamba kalten article 4 mo ganduɗa ko OTAN jogui ɗum waɗama réactivé finditinama ɓe mbi wonde so tawi sécurité maɓe waɗama menacé kamɓene koɓe ummotoɓe ɓe daro tawtude Vladimir Poutine eko woni e dow mum ko kulhulɗi o joguiɗi aɗa andi en 1986 je pense que so tawi goɗɗoyi to banggue miijo nde dowlaji dirtude haɓata hay Cuban mo Fidel Castro e on ɗon tuma Russie wonduno ko Fidel Castro Russie ummi ga hen wi en nawa misilaji muɗum pour jingande Cuba waɗɗum e keerol hakkude maɓɓe dowlaji dentuɗi mais aduna fof wi ko ɗum wawa wonde ɗum noon wonta gonga ɗum fotani wonde donc noon sa daari e on ɗon tuma e oɗo sakati ko gotum par ce que ɓeɗo ngala fedde OTAN ko seeɗa munen woni e Union européenne manam koɓe membre mo ganduɗa o ɓe gona membre à 100% ɓe kono Turquie wayni e on tuma noon so tawi leyɗele goɗɗe ɗe gaddu misilaji munen ene mbadda e keerol leydi gagnoma alay saago waɗa réagir eɗen paami no waɗi réagir ni woni kadi paamani noon ko neldemo konu ha e nder leydi Ukraine omo fiya mo ɓuuri doole par ce que hande o kala nokkuji ɗi ganduɗa ɗi ko stratégique bonnama ponnoɗi captude ɗi misilaji beddeteɗi ɗi bonnama hanki en jiiɓe bonni nokkuji kewɗi hay télévision manam toon to Ukraine waɗama manam waɗama bombardé donc noon ko hunde nde ganduɗa nde on bangue famnaki voilà justement ko yino tawrude Moussa eko wonno e sa naari ko 60 km bon voilà ko erango 60 km yettade Kiev yettade ngoɗon lamorgo jeete mum sa naari ama min attude hen ha joni ko menace de ganduɗa ko des traités évacués ɗum ɗon woni ko haalaka no wiye haala hakkude Vladimir Poutine e ganduɗa ko koye Ukraine donc nak pour waɗa ganduɗa ko saro windere nde mi sikkani te pourtant ko yimɓe jaggiri yeyam ɗola ko ɗum noon woni hakkude Israël et Palestine tu vois hay goto waɗani intervenir e gueɗe mbaɗ noon peut être bon voilà est ce que ala ganduɗa ko intention ngaji ɗi ganduɗa ɗi Europe jogui Ukraine en walla holkoɓe comno yiɗde ganduɗa ko hande wadde appuyé ganduɗa ko Ukraine e leyɗel mbaɗ noon quoi min selon mon idée quoi en fait c'est le tournime secrétaire général OTAN o wi que leydi yindi tawtude OTAN nattude OTAN kañum tan jogui décision hoore muɗum mais wona comme no par exemple Ukraine yiɗirni tawtude OTAN kanko Poutine o ala hen konngol Poutine e hoore mum nden wi ko accord mbaɗanoɗo signé entre les états membres jeyanoɓe e URSS ɗon no jiiɓi no fewi e hakkillaji wona yimɓe par ce que ɓenen mbi ko Poutine haali ko koko waɗano siife ko gonga président kini secrétaire général OTAN wonnen wi ko haali ko ɗum ɗon foti wonde saabu Ukraine ko état souverain donc kañum jogui konngol mum battindigol e holon parti natata justement ay ɗum ɗon ko gonɗen koye guerre to banggue kuuɗe condi kono aussi ko wiyete guerre en communication nan ɗo c'est à dire moni foof ni iɗo goɗɗo ne sokkorde ene haala ko woɗani ne haala ko waɗi ɗum arrangé mais yimɓe foof ne gandi aduna foof ne andi won intention mbo dolaji dentude jogui won intention mbo Europe jogui won intention mbo OTAN jogui pourtant so tawi en daari hakkude dowla russe
e dowla États-Unis dowlaji États-Unis ɓaɗeɗe keewi mer noir lo mbiɗon maayo ɓalewo ngo sa daari ko wiyete ko conséquence direct ala ɗon kono noon hakkude dowlaji dentuɗe e leydi Russie wonko wonɗon ko ɓooyki en tawaka on ɗon rivalité manam gonɗon nawligu woni hakkude mabɓe ko ɓuura heewde doole e aduna o Russie e hakkille muɗum gila Stalin ha yetti wonɓe ɗo hande ɓe Vladimir Poutine en wonde mo ganduɗa koɓe gollodirte oɗo saaha e ɓesgu ngu e hoore muɗum wonko ɓe ñammina wonko ɓe kalna wonko ɓe gondina ɓe mbiya wonde ne ko paami dolaji dentude wawi ɓurɗon population kono ɓe ɓurani on haydara to banggue ko wiyete ko ngaalu ɓe ɓurani on to banggue arme ɓe ɓurani on to banggue doole ɓe ɓurani on to banggue aussi ko wiyete ko ɓogi karale kesse woni to banggue technologie dokkeni yeeru so tawi an daari ko adi États-Unis ene yaaha mission Apollo e won tuma hawri koye déjà kamɓe Russie ɓe jeehi haɓe garti haade États-Unis wadde ko wiyete ko expérience ko wiyete câble de sous-marin tawi ko Russie déjà waɗi ɗum ha haljiti haade États-Unis wadde lancé ko yiwti ko e satellite dendaɗo o pour yare toon to Mars tawi ko kamɓe déjà le Russie ɓe mbaɗi ɗum ha Paris donc à chaque fois kamɓe goni yeeso dowlaji dentuɗi hay